Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare garti hannde oɗo ñalawma talata hawre ko 17 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habruji moon e ɗemgal Pulaar tonto États-Unis mbiɗeɗen kanko Donald Trump gouvernement makko ne jogui lurodiral seeɗa joni e Elon Musk wonande ko hol gardiɗo département mbiyata Dodge habruji men international ma en fuɗɗoro toon to guerre gonɗo hakkude Ukraine e Russie e ɗum noon so ƴeewen kadi ko Donald Trump haali hannde no haare nde dartide toon to Ukraine ma en jaa toon to Brésil kadi ene wayno ko procureur uji mbawi yaltinde hono kanko Bolsonaro wonde komo foti ñaawede ko ma en cekkitor toon to Mali ƴeewen kadi opération ngaji kamɓe armée Mali ɓe mbaɗi ene wonde e ballodiral Wagner en hol yimɓe cankiɓe en holko woni sababu ɗiɗon opération ngaji ko ɗum woni toɓɓe men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gara detoji muɗum joni joni kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire moon haade moon nadde habaruji d' abord ko habaruji parɗe weeyo ɗum noon siftindon tan ko no mino an hankkini han wayno ko ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennuɗe balɗe ɗiɗi garoje ɗe ko jangol bongol wonande wonɓe diwan Ohio Kentucky e Indiana ɗum noon ene wayno ko ɓuuri hewde leydi ndi ɗum noon gila toon to Mississippi ha yettanima toon to Tennessee ha yettanima toon to New York Illinois ene wayno ko même température donc jangol ne heewi donc wonɗe diwan Cincinnati e ko taari ɗum ene wayno oɗo saaha joni heure mo jarten température woni ko moins 10 degré ɗum noon moins 10 degré ma continue ha même température ha yettanima hedde 5 heures du matin 5 heures du matin ma telloy kadi ha wona moins 11 degré ko noon ñallirta janggo moins 10 ha yettanma tuggi subaka tan ha yettanma walla waktu jooɓe kikiɗe e wayno ko moins 5 degré nden sakkitorto fuɗɗo kadi cellade kadi ɗum noon ñande ene wayno kadi ñande alarba janggo kadi température kadi fuɗɗo tellitade wona kadi moins 7 degré ha yettanma ene wayno ko 10 heures jamma alarba pratiquement température kadi ma artu ɗo yarata joni ɗo hedde moins 9 moins 10 degré ko fate ñalawmaji garoji ɗi ene wayno ko ñande alarba janggo en ɗaminama ma wat neige kono noon ene pourcentage chance neige muɗum hewata no fewi donc température ko huju ko ɓuɓol ngol ma yaadu noon ha balɗe joyi garoji ɗe ene wayno pratiquement koye ɓuɓol jamma e ñalawma wonse ko ñalawma ɓurɗo wulde wonata ko ñande laata gartoyo auto semaine ɗum noon ene wayno ko ñallata ko 0 degré habruji men hande toon to maison blanche no kam ko Donald Trump mono continue hande e ballodiral Elon Musk segde yimɓe hewɓe tago yimɓe jeeyaɓe e liggotonoɓe gouvernement fédéral tesirama e ñalawma hono gardinoɗo service post office kañum hoore mum démissionni ɗum noon ko sibabu nde kañum hoore mum wasde mum dakkodirde e kanko Donald Trump ko gueɗe ɗe mbaɗata ɗe siftinde on tan onon hono oɗon kanko gardinoɗo service aji post office kanko hoore makko ene wayno ko Donald Trump nomnomo e mandat muɗum gadano kanko wiyete henno ko général Louis de Joy donc ko jiida e ɗum ɗon toon kadi to département justice ene wayno ko goto yimɓe kadi heddinoɓe toon taw ko procureur uji ɓurɓe ɓoyde toon ɗaɓɓanoɗo kañum hoɗum yo enquête ko fate yo enquête Biden yo enquête ancien président Joe Biden ko fate en kañum hoore mum peeje ɗe waɗno pour corriger changement climatique kañum ene wayno on kadi on procureur démissionné kañum hannde donc jiida e ɗum ɗon ene wayno ko gardinoɗo kadi goomu fédéral biyeteɗo FDA toppitinoɗo ko fate en toppitinoɗo ko fate hisnude ñamde e hisnude leɗɗe ko biyeteɗo Jim John kañum hoore mum démissionné sibabude wiide sibabude wasde dakkodirde e gouvernement Trump Donald Trump ko fate FDA siftinde on toon hono ministre toppitiɗo ko fate cellal cuɓaɗo hono kanko Robert Kennedy o haali won gueɗe kewɗo wi wonde ko gueɗe ñamde walla poɗɗe baɗeteɗe ɗum ɗo fof ko posone ene wayno ɗum ɗo fof ko mbiyata ko tan ko théorie ɗi godani ɗum noon ene wayno ko FDA surtout yen wonani d' accord meeɗani dakkodirde makko ni gila o waɗa ko ministre kono joni kadi ko waɗa ministre ko addede mum ardo ɗum ɗo ene puɗɗimi kadi waylude oɗo saha joni kala gueɗe ɗe ganduɗa en balle walla kalisaji patunoɗe eko fate en patunoɗe
ƴeewde ñawuuji walla ƴeewde vaccin ŋaaji walla même contrôle de mon ñawuuji on surtout ene oɗo sahaa jooni woodi paawle ɗe mbiyata ɗum ko affaire ndiwri ɗum noon gertoɗe jeeya heen ene wayno ko kaalisaaji paanoɗe ɗiɗon département ji fof ene wayno oɗo sahaa jooni ɓe dartini ɗum noon ko waawi wonde fof ko rewi heen hannde hono kanko gardinooɗo FD biyetee Jim Jones kanko hoore makko démissionni hannde toon to librairie kanko JF Kennedy ene wayno uddaama hannde sababu nde yimɓe liggotonooɓe toon taw ko yimɓe liggotonooɓe taw ko yimɓe ɓe mbiyeteeɓe ko yimɓe employé ji fédéral kañumen koye men ko ceeka ɗum noon ko ɗum woni ɗo yarte oɗo sahaa jooni donc kanko gouvernement kanko président Joe Biden ene wayno gouvernement makko woni koye koko aani oɗo sahaa jooni par ce que yimɓe heewɓe ɓe ceekata kadi eɓene ƴeewa artirde ɗumen caggal nde ɓe tawi ɓeeɗon alay sago gona e ɗiɗon nokkuuji ɗum noon ko yeruuji toon to baŋnge agence mo mbiyata agence administration ko faati kisal nucléaire ɗum noon e wayno ko kene wona temed tati neɗɗo seekanoma toon kono e wayno caggal muɗum ɓe mbaɗi lettre kadi pour artirde ɓeeɗon donc ɗum woni ɗo ɓe jarata oɗo sahaa jooni donc anndaka taw holno toon ɗum jogorwaade ñalawma he kadi ene wayno ko kanko Donald Trump e kanko Elon Musk par ce que ko hannde woni ñalawma ɓe mbi wonde koɓe kuccitanta koko faati e social sécurité ko faati kadi département impôt en toon to social sécurité kanko Donald Trump e kanko Elon Musk kadi ɓene mbaɗa geɗe ɗe ngannduɗaa eɓe kaala haalluji wiide wonde ko ene wayno ko toon to social sécurité woni yimɓe yoɓeteɓe hen retraite jomumen ko nayi haa ken ɓuri duuɓi temedere ɗum ɗo fof noon ko geɗe ɗe ngannduɗaa ko mbiyata fake news kanko Donald Trump e kanko Elon Musk eɓene mawnin ɗum oɗo sahaa jooni donc ko jiida e ɗum noon siftin ɗon tan kono gardinooɗo social sécurité o kañum hoore mum ene wayno démissionne hanki sibabunde kañum hoore mum wasde famodirdde e laamu Donald Trump e surtout ene ko faati en yamirde hono doge hono yimɓe Elon Musk yo keɓa accès information ngaji privé gonɗi toon to social sécurité habaruji men to États-Unis toon to New York ene wayno ko kanko maire mo New York Eric Adam oɗo sahaa jooni ene wayno ko woni koye fayre mawde sababu nde anndaka taw hono holko gouverneur mo New York o décidi pour ko faate segde mo gouverneur o noon ene fuɗɗima jotondirde e hohoɓe mawɓe taw ko démocrate ene jeeya hen représentant ji e sénateur uji ene jeeya hen kadi yimɓe ɓe ngannduɗaa en hawnaki ni taw ko yimɓe liggonoɓe gouvernement fédéral pour ƴeewde hol peeje ɗe waɗata ɗum ɗo noon ko hunde nde heewani wadde hono gouverneur kañum hoore mum segde walla ittude maire e jonde muɗum ɗum ɗo fof no ari ko caggal nde kanko Eric Adam teskira wonde ko yimɓe heewɓe liggotonoɓe makko taw ko yimɓe wonnoɓe adjoint ji makko 24 ɓennuɗo tan kene wona e nayi o maɓɓe démissionni ɗum ɗo ɓeeɗon fof ene wayno ko lundiɓe kadi kono décision ngaji kanko Eric Adam o waɗi pour wiide omo police gonɗo jimani makko ma waɗ feere ha wawa liggudade e yimɓe ɓe ngannduɗaa en administration Donald Trump pour wawde nanngude walla ƴeewde ɗum ɗo fof kadi ene wayno kanko Eric Adam jabdemo ɗum ɗon ko sababude hono justice mo Donald Trump wi kañum hoore mum wonde ko yamiri wonde ko faate kanko Eric Adam ko takkano fof kala ko takkano ene ko faati corruption ene wayno ɗiɗon kawuji yo berle ɗum noon ene wayno ko ɗaminako janngo hono juge goto fédéral kañum hoore mum ma ƴewto oɗon demande pour est ce que laamu ngoni jogui droit wiide ne est ce que laamu ngoni ene jogui hujja mawɗo pour wiide wonde ko kanko Eric Adam ko takkano fof walla so tawi ko kamɓe kadi procureur uji saliɓe wonde ittude oɗon ka eɓe jogui ɗum ɗo ko wawi wonde fof ko juge fédéral kañum ƴewtoto oɗon ka janggo habaruji men international ene wayno ko kanko Donald Trump kadi ene wayno kanko habaruji men international ko toon to haare wonde hakkunde Ukraine e Russie walla ko faati oɗo sahaa joni peeje gonaɗe pour wawde rendinde kamɓe Russie naɓe Ukraine naɓe toon to Arabie Saoudite ene wayno ko ñalawma hewno kamɓe États-Unis e kamɓe kadi Russie ɓe pottino toon to Riyad ɗum noon ko toon to Arabie Saoudite ene wayno pottital maɓɓe kadi ko ƴeewde peeje bawɗe wonde hono ardiɓe leydi Russie e ardiɓe leydi Ukraine beele ne mbawa kawrude toon kono noon ene wayno ko teskira hen hono kamɓe Ukraine délégation maɓɓe arani e fottuɓe toon to hannde toon to kanko Vladimir Zelensky o haalino wi wonde ko ala foof gueɗe ɗe ɓe jogori jabde signinde so tawi peeje mbaɗe seeɗa toon pour hawritinde Russie e Ukraine
taw kamɓe ɓe ɗeɗon peeje nde mbaɗete nde kamɓe ɓe noddaka hen. Kanko Donald Trump hande ene nder haaluji kaalaɗi o waɗi kadi erreur aji kewɗi. O haali hen gueɗe ɗe ganduɗa o wi wonde ko maw fotte d' abord hono Putin toon to Arabie Saoudite ene wayno kadi o wi wonde ko haaluji puɗɗaɗi haale toon ɗi surtout hande pottital hakko kanko Marco Rubio e kanko e délégation russe ene wayno ko haaluji baɗɗi fayida kalama hen nanodiral manggal waɗama hen. Kono ene wi kadi kanko Donald Trump e nder heure aji ɗi waɗi o wi wonde ko ene wayno ko Ukraine kañum fuɗɗi guerre o wi donc guerre mo fuɗɗima woni joni duuɓi 3 so tawi o welama o wawi dartinde ɗum ɗum ɗo fof noon ko hunde nde wona gonga. E haali hen kadi o wi wonde ko ene wayno ko Ukraine naɓe tampi oɗo saaha joni alay saago woteji mbaɗe toon to Ukraine. Ɗum ɗo fof ene wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump oɗo saaha joni o weltaki e Vladimir Zelensky taw ballugol ngol wonata ko faveur ene wayno ko kamɓe Ukraine ɓurata wawde dañde hen nafoore. Kono ene wayno ko teskirata hono Zelensky kañum hoɗum saldinoma ɗum ɗon. Donc wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump kadi ardemo hande omo haala ɗiɗo haalluji kadi ene wayno ko hunde hulɓinde oɗo saaha joni hono pays Europe et surtout hono kamɓe leydi Ukraine. Ene wayno ko ɗum woni ɗon woni ɗoɓe jarata oɗo saaha joni. Toon to Mali tugnade ko Radio France International haali hono kamɓe militaire uji malinaɓe ene ballodiral mercenaire uji Wagner ɓe mbawi wadde opération ngaji ñande dimanche ɓennuɗo 16 lewru février e altine 17 lewru février toon to diwan Telemsi. Ɗum noon e wayno ko ɓe mbi wonde ko oɗon région ɗum ɗon kadi koye région ngaji Kidal e Gao ɓe mbi ɗiɗon opération ngaji walla nguɗon janggu ɓe mbawi warde hen yimɓe jeeɗiɗo ko yimɓe kadi andanoɓe gonno koye Front Libération Azawad e kadi ko yimɓe andaɓe ko terroriste ji bonɗi ɓe mbawi warde ɗumen. Ɓe mbawi kadi tugnade hande Radio France International ko haali yimɓe kene wona 30 neɗɗo taw ko civil en maayi e ɗiɗon opération ngaji. Ɗum ɗon ɓeɗon mayɓe noon ene waɗi hen yimɓe rewɓe ene waɗi hen kadi sukaɓe. ɗum noon ko tugnade hande Radio France International ko haali. ɓe mbawi yande kadi toon ɗo ɓulli gonɗi toon to Aslak ɗum noon ko hande koye région gonɗo Tilemsi e on nguɗon jen kadi wiyama kadi ɓe mbari hen yimɓe nayo kadi wonɓe taw ko toon to Aslak jawdi kewdi kadi ɓe wiya ɓe duppi ɗumen. ɗum ɗo fof ko tugnade hande e kabaruji walla article mo Radio France International windi. Toon to Brésil e tugnade kadi ko agence tugnade ko Associated Press windi hono kanko procureur toon mo Brésil o ne wayno oɗo ñalawma hande o ari o takki wi wonde ko ancien président Jair Bolsonaro kañum hoore mum ndeke wonno koye wadde coup d'état e hitande ujunaji ɗiɗi nogas ɗiɗi e nder oɗon coup d'état kadi on wonduno e hekkane wona yimɓe 50 neɗɗo ɓeɗon fof ɓe plan maɓe wonno ko nangude posone yarnude hono kanko belomo ma e kadi warde fellude hono gardinoɗo cour suprême biyeteɗo Alexandre de Moraes. Donc ɗum woni ene wayno ko officiellement kanko président walla ancien président Jair Bolsonaro ene wayno takkama hande wonde ko oɗo complot kanko waɗi ɗum heddoto noon ko holde ñawore makko foti wonde walla holde o nanguete son foti nanguede. Donc ɗum woni officiellement hande ɓe jaltini rapport mabɓe pour wiide wonde ko e nder koɓe mbindi kene wona 172 page ɗum ɗo fof ko famde yimɓe holko ɓe takkimo kanko Bolsonaro e nder ko fate complot mo ɓe mbi o waɗino e hitande ujunaji 2020. bandiraɓe sehilaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare kabaruji min jogon noon e ɗemgal Pulaar gasi yalaɓe ma en gartu kadi janggo so Allah jaaɓi. Ɗum noon ko musidɗo moon Amadou Touré halduno woni en mbaal jaam.